Bange Allah mi dogoyi kisno ya minta min gula. Anniya dai mi don toro famda sembe juse toro inde maɗa mi faidoro hisnu men julki ya wula. Woɓɓe njula e tasboya woɓɓe soda e soroya woɓɓe tefa jawdi moftoya amma na julde أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد أمة رجل فلبه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. En getti jomirawo joomu bawɗejo kewtinɗo en ñalimare hande nde farete yeeso e taskara meɗen ɗum faamu diina maɗa. Faamu diina maɗa ɗum taskara ko waddanta en noye andirten Allah meɗen, noye kureten golle meɗen, noye jeyeten joomi en, yone andirten jomirawo, yone andirten kuuɗe dewe meɗen, yone andirten bo ko darani ko wi'ete mu'amalat kudal meɗen ngal hande e jango. Keɗitotoɗo to hejjitayi taskara faamu diina maɗa e ɗonno wolwayno e dow ko larani bano we'itto kango woni tawhidi anduki jomirawo. En fooɗi hadisewol annabijo sallallahu alaihi wasallam ko ɗum waddi haala julɗe ɗen, ɗum waddi haala tawhidu ɗum waddi bo haala ko larani suumay, ɗum waddi haala sennuki jawdi wiyete zakka, non bo ɗum waddi haala ko darani hijjore. En fuɗɗi hadisewol ngol wakkatire waddi hoore. Hande bo en faanay yeeso ɗum hadisewol andangol lollungol ngol ɗuɓɓe fu ko larani ɓikkol men pamaron ma ɗon janga hadisewol ngol e mana jangirɗe maɓɓe. Hadisewol ngol ɗum wiyata baynama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam isdala alayna rajulun shadidu bayadi siyabi wa shadidu sawadi sha'ri la yura alayhi asaru safari wa la ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukubatayhi bi rukubatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakizayhi fa qala ya muhammad akbirni anil islam. Yebre wonde e gander hadisi on kanko sahabojo on hanko woni Umar radiyallahu anhu, sahabojo annabijo sallallahu alaihi wasallam, e mo yecco en ngecca ka lataki yandere de annabijo sallallahu alaihi wasallam e jodi e lamorde muɗum kanjum woni nokkure nde o joɗoto sahabo en mako ngara filitinamo. Goɗɗo wangonoy min saata rannuki koltal mako danewal, nden bo saata ɓalowki gasa mako ɓale ha sitti, nden bo la yura alayhi asarul safar, wi'ayi batte jahangal ɗon to mako, wala ya'rifu minna ahadu, wala bo goto andimo nder amin e nder yimɓe Madina. Ɗo holli wigo to latakeno kanko o garɗo koɗo to lattakeno o andaɗo e gelle, sahabo en andi ummoye ngam wala mo ɓe anda e nder gelle ɗen. Nden ton koɗo gaɗoyɗo jahangal bo ɗon bo ɗum wi'ay batte jahangal ɗon to mako, ɗum wi'ay bano kosɗe mako jollini, gasa mako ɓoylake, tuundi e ɓandu mako, amma sai o wari koltal danewal jotta ɗo ngal loota ngal laaɓi pes, wala goɗɗum ko wangi e magal ko larani bano tuundi. Nden bo gasa mako ɗon ɓalwi sitik bano nanɗo belɗum e mo nder nanɓe belɗum e gelle ɗen. Nden bo wala batte jahangal goɗɗogal hawtade e mako. Nden minon bo wonɓe ɗon wala anduɓe mo. Koɗo nde wari jooɗi faaki annabijo sallallahu alaihi wasallam, o tunni koppi mako faaki koppi annabijo sallallahu alaihi wasallam, o yetti juuɗe mako o ɓili dow dawɗe mako, nden o noddiri annabijo sallallahu alaihi wasallam noddanu ndu teddinki o ya muhammad, noddanu ndu tilimki teddinki mawninki, o wimo ya muhammad
hey annulaaɗo Allah biyeteeɗo Muhammadu gettaaɗo sallallahu alayhi wa sallam lattiiɗo kayru kalqillahi kullihimi ɓurɗo takle joomiraawo ɗe puumaaje. So a wi'i joomiraawo ni walaa mo mbi'ata to sonaa annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Hoddir goɗɗo nasta e juldanko o wi la ilaha illallah, so o wi'aayi Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam o nastaa e juldanko. Gama non kanko o cuɓaaɗo, giɗaaɗo, mawninaaɗo, tilimnaaɗo to joomiraawo ɓangiiɗo ceniiɗo. Anen ma firanii en mana ɓuri handuki e meɗen teddinenmo, tilminenmo, ndaren teddugal maako, ɓurnenmo e dow tagle luttuɗe, mbiyanenmo boɗɗum ko laati wela wooɗa handa fuu en mbiyantaba maako sallallahu alayhi wa sallam. Koɗo ƴami o yo annabijo akbirni anil islam, habran ɗume woni juldanku kam? O ƴamimo hunde mawɗo. Juldanku ɗume woni juldanku? Keferaku kan andama, kanjum wonte hubranaki jomirawo, hersuki jomirawo, mana waɗaka mana yeddukimo, waɗaka hokki kuuɗe goɗɗe ɗe kan dayi, yara mbal, jeyna, mbara, wujja, ɗe hanje wonte kuuɗe geddi. Nden bo waɗaki iddi awol ilahiya, wi ko hanum mayo ɗum jomirawo goɗɗo feere, malla bo wakki zindi kanci wurtaki nder juldanku, wanginana ummatore wi ko e hanum julɗo, nden bo ko suuɗi e nder ɓernde muɗum ɗum firayi ɗum handayi e juldanku. Ɗi kanjum woni ko larani mana ko juldanku farti. Kanjum o ƴamatamo to yo annabijo Allah ɗume woni juldanku? O juldanku de an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Ko woni juldanku kam aran arti kanjum woni shaidoɗa, bi ma'ana amma lattoɗa nder saydiɓe wiigo wala jomirawo handi reweki sona jomirawo ɓangiɗo ceniɗo. Ko rewa feere fuu sona jomirawo ɓangiɗo ceniɗo ɗum rewi wala rewa. Rewoɓe kodena, rewoɓe ginnajina, rewoɓe mala'ikaɓe na, rewoɓe annabo en na, rewoɓe lekkona, rewoɓe yimɓe woɓɓe feere na, ɓeɓe fuu ɗum dow majjere ɓe ngoni, ɓe ngona dow dinal islamaku. Ngam dinal islamaku kanjum woni ndewa jomirawo gooto wahdahu la sharika la, o wala jillidiɗɗawo, o meɗata heɓuki jillidiɗɗawo. En ngara nder tindinoje ɗen daren wonna goɗɗum nder takle ko nandi e maako, ngam ma hanjum woni tawhidu ɗum. Koco en andal meɗen ngal anduɗen, ngukken ndaren wiigo wonna goɗɗum takti gondi ko bo goɗɗum e ɗum woni fune ɗum wa'i fune ɗum laatori fuu wodi ko nandi e jomirawo ɓangiɗo ceniɗo. Kanjum woni kuugal meɗen ko bo mbiyen gollal meɗen e nder taskaraji ɗi artoji. Nden bo taskaraji ɓawoje tokko ngarana dow ibadat, nden bo taskaraji goɗɗi feere ngarane ko darani mana mu'amalat, kadi en tokkoteni ɓalal ɓawo ɓalal inchallah. Koye an tashhada an la ilaha illallah, caydoɗa wala deweteɗo sona jomirawo. Wakkatire nden so ɗum wiɓe haala ɓe ɗon famaka dow ne ka fondi non ɓe keftirta ka, wona ɗum waɗana ɓe mana bayanuji wangaranji goɗɗi feere feere bako ɓe kefta mana na ko ɗum foodi e haala. Ngam ma non daga nde wimo bo mana an ashhadu an la ilaha illallah, ceydoɗa wala deweteɗo sona jomirawo, hamɓe wonɓe ɗon filitimɓe annabijo sallallahu alaihi wa sallam, ɓe fu maɓɓe ɓe faami ɓe kefti ɗume woni ko ɗum foodi e dow mana an la ilaha illallah, nden bo anna muhammadan rasulullah. Yadake ɓe kefti wala goɗɗum ma wala goɗɗum ko sukliɓe, wala goɗɗum ko ɓe famanayi ko ko ɓe keftayi. Ne ɗum woni non ɓe keftirimo, ne jomirawo wiiri ɗum, ne annabijo ne mala'ikajo wiiri kadi nin non ɗum ɓe keftiri ɗum. Wala goɗɗo handi reweki sona jomirawo ɓangiɗo ceniɗo. Ngam ma non ɓe latti ɓe rewoɓe jomirawo ɓangiɗo ceniɗo, ngam ma ɓe nani iga annabi daga mala'ikajo waɗi an tashhada an la ilaha illallah, caydoɗa laɓɓina wala goɗɗo deweteɗo sona jomirawo. Nden o anna muhammadan abduhu wa rasulu, nden annabijo muhammad sallallahu alaihi wa sallam bo ɗum jeyaɗo mako, nulaɗo mako. Ngam ma non en jawtatako en daroto e dow ko larani an tashhada an la ilaha illallah, caydoɗa wala deweteɗo sona jomirawo. Taskaraji meɗen garoji yeso ɗo fuu to ɗon daroto
hande bo ɗo darneten so jomirawo ɓaniɗo shehiɗo muyi e taskara garoju yeso en panay yeso e ga e darnuɗe tana dariɓe taskaraji ɗin gari ha moɗon mbiyaymi assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala.